kabaruji e demgal Pulaar e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe heten koɓe radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaten koye dendi Amatoure kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hira moon hande ko ñalawma alhamisa hawri ko jeeɗiɗi lewru mai hitan ujunaji 26 habaruji moɗon demgal Pulaar guidaroɗen koɗi Amérique toon to Washington tungnadi kadi ko ummi toon to CNN hono goto candidat ji toon to Georgia wonde ka gouverneur hono kanko gof dukan ko jaabi je tappo ɗum noon namdima ko fate oɗa soaji hono kamɓe wiwe cour suprême walla tribunal uji fof rokkude hono kanko Donald Trump gonga pour wiide wonde ko kayitaji guittunoɗe toon to Georgia ɗum noon ko toon to Fulton kawni kayitaji gotiraɗe hitan ujunaji ɗi nogas est ce que ɗum ɗo kanko ɗaminiɗo wonde gouverneur toon to Georgia holko haali hen o wi d'abord ko hunde ɓe kaali ɗum ko ɓooyi Donald Trump ko ene wayni ko gueɗe ɗe wularɗo ene ko fate woteji hitan ujunaji ɗi nogas ɗum fof ko haaluji ɗi gona gonga kamɓe neldaɓe toon taw ko FBI neldaɓe toon to Georgia pour ƴeftude ɗiɗo kayitaji votirteɗi e ɗum ɗo fof wona pour woteji tan ujunaji ɗiɗi nogas ɓe jiɗi tan ko bonnude woteji boɗɗi wadde nder novembre hitan ujunaji nogas jeego ɗum noon kanko gof dunkan haaluji makko ɗi enno ene wayno o rentini wonde ko oɗo saha joni ala fof ko Donald Trump dara illa pour hadde woteji boɗɗi wadde midterm ɗum mbiyata ɗum noon ko hitan ujunaji ɗiɗi nogas jeego mi yaarude yeeso simtin ɗon tan ko kanko dunkan wonno ko républicain guila hitan ujunaji ɗi 19 ha hitan ujunaji ɗi nogas e tati ko kanko woni adjoint gouverneur toon to Georgia hitan ujunaji ɗi nogas joni noon si wabude Donald Trump anni muɗum neldude toon walla hebde kayitaji votirteɗi walla continue ɗum ne haala ko fate woteji hitan ujunaji ɗiɗi nogas ko gujjaɗi ko kañum fonno gagnade Georgia kanko ene wayno ko kanko woni républicain puɗɗiɗo haalde ɗino haalluji ke ɗum waɗi kanko hoore makko yalti parti républicain on naati e parti démocrate e ɗum noon koye hitan ujunaji ɗi nogas e joyyi ɗum waɗi oɗo saha joni kanko ko candidat pour wonde toon gouverneur toon to Georgia pour démocrate ɗum noon ene wayni ko kanko fottuno hande koye jegta potum e taw ko émission muɗum CNN. Habaruji men États-Unis tungnade kadi ko ummi toon to Florida hono kanko biteɗo Ted Turner noon ene woni ko kañum hoore mum sosi CNN chaîne ɓurɗo mawnude ɗo e États-Unis chaîne kadi baɗo habaruji baɗo kadi émission ngaji kewɗi ne wayno o maayi hande omo yaara duuɓi 17 Ted Turner noon ene wayno o jibinako ɗo e Ohio to Cincinnati o jibina hitan ujunere 1998 maayi ko toon to Tallahassee ɗum noon ko toon to Florida omo yaara duuɓi 17 hande toon to tribunal uji toon to Washington tungnade kadi ko yalti hono tribunal goto ñaawo ko fate jeygu ene wayni ko e tungnade décision ngaji gumino toon to cour suprême hono kanko Donald Trump o wawa wadde tarif e aduna fof ɓeɗo ñaawoɓe tati wonɓe toon ene wayni ko hen ɗiɗo jaaɓi mbi wonde ko kanko Donald Trump ko 10% tarif ɗi o waɗi ɗi ɗum noon ko caggal nde cour suprême haalno wi wonde ko ala droit wadde tarif 10% ɗi o yamiri yo ɓeydi ko frais de douane aduna fof ene wayni ɗum fof ko hunde nde wona valide. Habaruji men États-Unis hande toon to Tennessee kamɓe congrès en wayno ɓe jaaɓi toon surtout kamɓe républicain ɗum noon ñande alhamis hande ɓe jaaɓi wonde ko ɓe mbayla mbaadi républicain e démocrate non mbay toon ɗum ɗo fof noon ko battande nde ganduɗa kamɓe cour suprême koɓe mbaɗi ko pour salade ndeɗo ñawore walla ngal ɗon kuulal gonno ngal ɗon yamirde walla nde ko kala leñol fof yo joni représentant ñum tungnade ko yalti toon hono kanko gouverneur mo Tennessee on kanko Bill Lee ñande alhamis hande walla o signini jaɓodiral kamɓe républicain mbaɗi pour wiide wonde ko voteji no poti wadde toon walla pour waylude majorité gonɗo toon to Tennessee taw ko ɓaale ɓe jeyno ɗumen watta ɗum républicain kamɓe républicain je kamɓe démocrate en goni ko heñade oɗo saha joni goto fof ƴeewa hol état mo ganduɗa wawi waylude kewendi beele ɓeyda sénateur saɗiyankoɓe toon to Washington ɗum ɗo fof kadi ko gueɗe nde ganduɗa kanko Donald Trump ɗe haalata pour wiide wonde ko hadde démocrate en hebde laamu walla hebde cuuɗi ɗiɗi toon to congrès. Habaruji men international guidaɗen ko hakkude kamɓe Mexico e kamɓe États-Unis ɗum noon tuggitande ɓeɗo américain ji ɗiɗi liggotonoɓe e CIA ne maayi toon to Mexico ene wayni ko kanko Donald Trump laamu makko nene continue jogade tere wonnande kamɓe Mexico wiide wonde ko kamɓe Mexico ɓe jiiɗa liggudade e Amérique surtout habde yimɓe ɓeɗo en yimɓe fewnoɓe walla yeeyoɓe drogue ko ummotoɓe toon to Mexico ko ɗum waɗi e nder ko yalti hande ñalawma hono kamɓe États-Unis surtout département affaires étrangères ɓe pelliti mbi wonde ko ɓe ƴewto ken wona 50 taw ko yimɓe consulaire en liggotonoɓe ɗo e États-Unis taw ko Mexico wona ɗum ɗon kadi e wiide mabɓe kadi ɗum ɗo so ɗum ɗon waɗama firti wonde ko kanko Marco Rubio wiide wonde ko ɓuuri hewde ɓeɗo en yo jal consulaji mabɓe kamɓe Mexico ji gonɗi ɗo e États-Unis doole hen ngudde ɗum ɗo fof noon ko ene wayno ko kamɓe Donald Trump kadi ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa eɓe continue wadde kala moɓe beldani walla kala mo jaɓani wadde koɓe jiiɗi ko ɓe kuttorto ko ɗeɗo gueɗe pour bonnude jokkodiral gongal hakkude men ko way wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ko yalti ene wayno ko kamɓe département d'état mo États-Unis puɗɗima wadde hande yurnitade kala ɗiɗo consulaire uji mexicain gonɗo e États-Unis.
habruji men international hande kambe États-Unis kambe Iran en wani haysinde goto me fon continue wiide wonde ko jabondiral pour yo jeygol dartini yo jeygol nyife hakkunde mabbe haysinde ko goto me fon won continue wiide wonde ko galdon jabondiral continue wad ko ha hande adda sikitare nyen fo tawde kambe États-Unis kambe Iran be continue fellondir ko yalti hande en wayni ko laade mabbe militaire uji gonde ton to cirtol Hormuz ngol kambe Iran nabe pelli dum hande dum non kadi ko hande alhamis wani ko caggal mudum kambe États-Unis kambe mabbe neldi missilaji ton to poruji didi gonde ton to Iran wiide mabbe kadi dido poruji felluɓe batoji américain ji ko ton corni kambe américain ji ɓe kaali mbima ala ko bone ladde ko ɗum waɗi noon kambe américain ji aussi ɓe berlisi missilaji pour bombude ɗiɗo poruji ɗi ɗum ɗo fof noon ari kadi ko caggal de kande tina wonde ko kambe États-Unis mbi wonde ko oɗo sadio ɓe goni koye ƴewtade proposition ngaji ɗi ganduɗa kambe Iran neldi pour belno guerre o dartori ko wawi wonde fof en wayni ko kambe Iran ko e nder proposition ngaji ɗi ɓe kaali mbi wonde ko alay sago d'abord kambe États-Unis ɓe jaltini kala batoji mabɓe gondi toon e kadi kala ko woni bloquade mo États-Unis waɗi oɗo sadio ni toon to ngoɗon maayo potari cirtol Hormuz Amérique États-Unis dartin ɗum habruji men international hono kanko Marco Rubio gardiɗo affaires étrangères mo États-Unis en wani o yettima toon hande to Rome ɗum noon to Rome ko wawi kadi fottude hono Pape Léo 14 ɗum ko hande ko ñande alhamis toon to Vatican tugnade kadi en wayni ko mission makko kanko Marco Rubio ko wawde deñude fetinaji gonɗi walla haalluji dukoji gonɗi hakkude kanko Pape Léo e kanko Donald Trump kono noon ɗum ɗo fof ne wayni ko e oɗon saamo kanko Marco Rubio mo woni toon to Rome en wayni ko Donald Trump kadi fudditi kadi haalluji muɗum bondi fatude kadi e kanko Pape Léo ɗum ɗo kadi ko hunde nde wallatamo kanko Marco Rubio e mission makko mo woni toon ko wawi wonde fof en wayni ko kanko Marco Rubio o wawi fottude Pape anda ka noon holkoɓe kaldi kono noon en wayni ko ene jeeya e gueɗe ɗe ganduɗa en so tawi o yeehi toon ko ponno haaldude ko fati en haareji gonɗi oɗo sadio e aduna ko fati kadi ene wayno jokkodiral walla pamodiral pongal wonde hakkude gardiɗo makko kanko Pape Léo e laamu Donald Trump ko wawi wonde fof en wayni ko kanko Pape Léo arno kadi kanko koye émission mbiyete 60 minutes e nden caggal oɗon émission wonno ko ñande 12 lewru avril e nder oɗon émission o haalini hen gueɗe kewɗe surtout yen kanko salademo kala ko fate e guerre salademo kadi won konguɗe kutorteɗe surtout momtude kala ko wiyete civilisation ko ɗum waɗi caggal muɗum tan kanko Donald Trump o fuɗɗi ƴettodirde po walla haalde pop haalluji ɗi moƴƴani ko wawi wonde fof ɗiɗon haalluji kamɓe église catholique wonɓe ɗo en États-Unis e chrétien ji fof koɓe kolli mettere mabɓe ɓe kuccini ɗum e Donald Trump sibabu ne jaburimo kanko pop habruji men international hande toon to Mali en wayni ko leydi ndi daƴi en taw ko noon ko teskirata noon kanko gardiɗo leydi toon gardiɗo laamu militaire gonɗi toon kanko général Assimi Goïta e mayno o nomi neɗɗo goɗɗo yo jooɗo ɗon pour wonde ministre défense leydi ndi kanko biyeteɗo Jean-Élis Daw tugnade kadi ko yalti toon e décret goɗɗo mo wanno kadi ko ene wayni ko o nomi on pour ɓeydan ɗum grade en wayno oɗo sa joni on wonti kañum hoore mum général de brigade ko wawi wonde fof kanko haade makko ɗum ɗo ɗon ko kanko Assimi Goïta ko kanko hoore makko jowanno rôle ministre défense leydi Mali sifitinde on tan ko jangu mangu toon guila ñande nogas joyi lewru avril ñetanɗo ujunnaji nogas joyi ko kañum waɗi feere ko kañum woni sababu mayde makko hono kanko général Camara Sadio kañum wonno kañum hoore mum ministre défense leydi Mali o wawi wonde fof leydi ndi en continue hande urɓurɓe ne heewi toon hakkude kamɓe ɗeɗo pelle wadboniyankoɓe e kamɓe gouvernement mo leydi Mali habruji men international cekkitorɗen ko toon to Sénégal kanko Farba Ngom jaltuɗo e kaso ɗum noon ko gonɗo liberté mum provisoire caggal kadi nde yimɓe hewɓe ngari toon to galle makko kadi yimɓe kadi jeeyaɓe famille walla yimɓe jokkodirɓe kanko Lat Diop ene wayno o haali haalluji moƴƴi ko fati oɗo ene biyeteɗo Lat Diop kañum hoɗum mennoɗo wonde ministre de sport e laamu makko kanko Macky Sall o haali ene woyi Lat Diop ene wayno nanggui ɗum toon ko sibabu nde takka ken wiye 8 milliards francs CFA e ɗum noon ko fati lonage kono noon o haali haala moƴƴo mum o wi wonde ko woni toon ko haysinde wonde ko woni ko nanngaki ene tampi ene woni kaso kañum hoore mum waƴa ko yimɓe wonɓe toon ñamminde ɗumen surtout yimɓe wonɓe kaso no wiiri ken woni ujunaji 4 neɗɗo taw ko oɗon sahade haade kanko Lat Diop wonde toon dañat hen ñamde ha haara tan ko 100 neɗɗo kono kanko Lat Diop o watti ko wadde kalis makko emo defa walla yimɓeɓe ha daña ko ñaami e caggal ɗum kadi ko teskiri en kanko Farba Ngom toujours mo haalda e oɗo journal o wi wonde ko ene wayno ko nder kanko yamirade makko kanko Lat Diop o sodini ɗiɗon nokkuji ken wona ujunaji ɗiɗi matla e 5 taw ko ventilateur uji ɗum ɗo fof pour wallude yimɓeɓe en no wallude men e gurdam mumen toon to kaso ɗum noon ko haalluji mum ɗi kanko Farba Ngom mo teskiri no feewi oɗo gorko biyeteɗo Lat Diop kañum hoore mum cokade toon e wiide makko kadi ko sibabude ujunaji sibabude milliard uji 6 francs CFA ɗi o takka wiya wonde ko jungo makko laaɓani hen toon nden nde warde noon lonage musidɓe tedduɓe tenko ɓeɗa josar ko ɗo tongi meftane men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam